Jam Geno Waali fini wiyetee men ñande mawnde 23 siilo 2026. Ina hawre 4 yaawa 1447 fergo. Konnguɗi daɓɓi. Haala ko hawraaka. Ɗum ko so tawii yimɓe ina kaala, kono ina ceerti miijooji. So ɓooyii daña biiɗo, muñee, miin mi woppa miijam ngo, mi tawta on. Ngati haala ko hawraaka. Firti ko ɓuri moƴƴude tan ko paamondiral, hay so ɓe njaɓan ko jaɓnaani. Duɗal Pulaar Mortoɗo Joob, yo jam ñallu, ñallen e nder heen. Konngol ngol firti ko yontideede e yimɓe. Allahu akbar. Ene jogii noon fannu ngonata, ko wonata e ma ngona jonta. Ko noon fannu. Jontaaɗo wonata kaɓeteeɗo. Alaa. Go. Ɗa jontaaɗo haɓetaake. Jontaaɗo wonata kaɗoowo. Ɗiɗi. Jontaaɗo wona baɗoowo ko boni. Tati. Holko haɗata jontaaɗo haɓeede? Hata hokkude mo yontaaka faayiida. Nayi. Jontaaɗo mo mbaawɗa tooñete calɗa haɓde e mum. Holi ɗum? Joyi. Baawaaɗo ne wuli ɓernde. Kaalda ɗo jooni e neɗɗo tan taw ko jontaaɗo. Ƴattoɗaa mo walla keñoɗaa piyaa mo hello ceernde ɗon. Aan a anndaa ko kanko mo anndaa. Neɗɗo fof ene jogii yiɗɓe e añɓe. Hannde de kaari fii kaari, hannde de kaari fii kaari. So mi wii mboɗo itti wiya alaa ka giɗo makko tan, a wi o seeɗa o wara mo, taw ko hello wonde o fii mo ɓe ceernda. Walla taw o ƴetti mo tan. Demba Hamme, a haali jontaaɗo, hokku o a hokki différence. Oya faayiida. Jontaaɗo jaɓata ɗum. Alaa. Est-ce que Jontaaɗo so moƴƴere waɗaama, hay so waɗaaki wiyetee ene heen. So wiyaama ne heen, yimɓe picca mbiya hay so waɗaani ɗum ɗa mo heewno waɗde. Jontaaɗo so bonannde waɗaama e wuro, hay so ko kanko waɗi, yimɓe ittan mo heen. So forsaama tawaama hamo heen, mo hawri fof fela mo, oto yaadate Demba Hamme en, aan ka ɓiɗɗo moƴƴo, oto jaɓan waɗde ɗum, hakkadi o wona e waajaade mo. Ɗum woni yonteede, ko yontideede e yimɓe. Kono noon o reenoto, wona ka jontaade tan, aɗa moƴƴe koyɗe ne mbelta. Hannde mbaɗa ko boni tan, kadi moƴƴere ɗa janngo kadi mbaɗa. Holko jontaaɗo reentoto? Jontaaɗo reento ko haɓeede. Jontaaɗo reentoto ko waɗde ko boni. Jontaaɗo reentoto ko haɗde. Si mi ma dañ, so wonti ko mo ngannduɗaa tan kokkata walla teddinta, a suwa yonte, sa yontaama a teddinat ɓe ngannduɗaa ni mo ngannduɗaa. Holko seerndi jontaaɗo e jolɗo, e dañɗo sahaa? Neɗɗo ne daña sahaa tawa yontaaka. Tawa yontaaka. No mbiɗen ni, o dañi sahaa, o dañi jawdi. Aduna hannde ko kiru maru, gooto fof ene darta. Yimɓe fof ndewa e makko, kono tawa o wona jontaaɗo. Ñande fof mo jogii bonannde nde o waɗata, nde banndi kon fof ne kersa, rewɓe makko ne kersa. Ɗum woni galo mo yontaaka. Jontaaɗo ko deenotooɗo. Jontidaaɗo yimɓe fof, omo haalda e debbo, omo haalda e worɓe, omo haalda e rewɓe, omo haalda e worɓe, omo haalda e mawɓe, omo haalda e sukaaɓe, omo haalda e ganndo, omo haalda e miskiino, omo haalda e laamɗo, omo haalda e goɗɗo. Kala mo o waawi, omo waawi dardaade o haala. Kala so jikki wuro ƴettaama, fawetee koye makko. So yimɓe ngarii jooni, njettiima, mbiima, "Amadou Tidiane, minen de amin njogii oɗo sagga wuro ngo fof, walla yimɓe fof." Hoto wii ɗumen, "Hanki tan Demba Hamme arii ɗon, nawi alaa." A yahat pewja jikke ma mbaɗe mo asa bonnude. Ngadda moƴƴa, ɗum woni yontere, yontere ne heewi fannuuji. Neɗɗo so yontaama, hol sifa foti jogaade pour reena jontu mum? Mi nanaani. Neɗɗo so yontaama, hol sifa foti jogaade pour reena jontu ngu? Neɗɗo so yontaama, sifa mo mbiimaami ɗo o, o reenoto bonanndeeji kala ko waɗa, oto ille heen. Est-ce que Bonannde ko nde woni fof, yo famɗu ɗum kam haa o watta yeddaneede, so waɗi wiye wona jikku makko. Kono jontaaɗo wonata baɗoowo ko boni ñande fof. Eeyi, ittude jawdi no hokka wiyetee ko moƴƴo. Ñamminoowo yimɓe wiyetee ko kaaray sire. Koltuɗo wiyetee ko ñaantotooɗo. Jogiiɗo wiyetee ko galo. Jontaaɗo ko bannge mum. Bannge mum, wallahi. Eeyi, yonteede, kono mbiimaami ni, ko yontideede e yimɓe, tawa kadi kala ko ƴetta e moƴƴere aɗa tina, kala bonannde ene taaro ma. Bannge pulaagu ngu, holko ɗo pulaagu foti daraade hannde? Eeyi, mbaawmi wiyde yimɓe ɓe tan ko yo pulaagu tinno.